Ngonɗen koye Madina Gounass. Ɗo wiyetee Daaka Madina Gounass. Ngonɗen ɗo koye dow haayre nde. Eɗen tiimti e Daaka Madina Gounass. Eɗen laara kuɓeeje. Eɗen laara tillisaaji. Eɗen laara cuuɗi buuɗi. Eɗen laara sekketaaji. Eɗen laara werlaaji, eɗen laara yaaka, eɗen laara gaddaaji, eɗen laara forage, eɗen laara weltaare ko additi to bannge laawol, walla ko weltaare mawnde hannde, ñallal dewo 18 lewru Mbooyi, hitaande 2018, ɗo henne e Daaka Madina Gounass, janngo jogori wonde duwaaw. Woni ñalawma caakugol ngol. En ñaagiima Geno moƴƴo o, denndaangal ko duwaa ɗo yo Geno jaabo, denndaangal jeyɗo ɗo huunde keɓɗo o yo naftoro, denndaangal jeyɗo ɗo huunde ko hokka e jawdi ko yo wonan ɗum ɓamtaare. En ñaaganiima arɓe ɓe fof ɓural e ɓamtaare, ɓe ngaraani ɓe fof en ndenndi e mumen duwaaw, faade leñol ngol, faade diine o, faade renndo ngo, faade ɓamtaare nde. Yo Geno waɗ jam, yo Geno hokku en balɗe juutɗe e battane moƴƴere. En calminii ceernaajo mawɗo o, en calminii Ceerno Mahmoud Jalaluddin e denndaangal daraniiɓe diine e pinal e ɓamtaare leñol ngol ɗo e Madina Gounass. Jogii kaɓirɗe ɗe noon ko Baaba Galle Aaw. Eɗen ngondi ɗo henna e sete meɗen, sete ɓamtaare Pulaar ɗo e Madina Gounass. Oɗo gonɗo bannge men nano, Ceerno Basiru Diallo, giɗo Ibrahima Oumar Kane, katante leñol. Oɗo ngannduɗaa ko musidɗo meɗen Ceerno Ibrahima Simala. Oɗo ko musidɗo meɗen Ceerno Mansour Aaw. Eɗen ngondi ngannduɗaa e musidɗo meɗen Ceerno Daouda Aaw. Eɗen ngondi e musidɗo meɗen Ba Abou Yero Gorel, gaynaako gilli, e woɓɓe, e woɓɓe, e woɓɓe, e woɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, yen mbattini mo wuuri.